gurtuɗen seeɗa e laamuji meɗen hanki ha teyti noon e laamu mbiyetego laamu almamagal nde wonno référence uji kewɗi ene gatta hen e nder pine meɗen seɗen jewta eɗen keewi ɗum artirde ƴetten ɗum no yeruji ni ha teyti noon e Souleymane Baal eko eɓɓuno mana yimɓeɓe ne mbawi hen timtade beele e Souleymane Baal ko eɓɓuno ko gonga o haalino hen mbiyen gueɗe ɗe foof omo haala hen laamu ngu yo yirlo hoto hottane galle goto hoto hottane diwan goto e laamu ngu yo wayloto seeɗa eko nandi hen kala hande hayto ni to banggue ko jomum faggoto so tawi laamimo yo ɓete e sene yalta laamu kadi yo ɓete ƴeewen so tawi ñamani jawdi laamu eko nandi hen ɗum ɗo foof kanko haalin ɗum kono noon eɗen tesko almami gadano hono Abdoul Kadir Kane laamimo duuɓi capantati beele wadde firti kanko waɗano prévoir mana yo ɗum dotte eyyi kono walla deftitaka min mi waɗi witto e ceerno Souleymane Baal mon tan ko welani haalde tawde ko enen Fuutankoɓe ñaw gonɗo ɗo no ceerno Souleymane Baal no heeɓi laamu nde wi ardinte tan ko ɓurɗo wawde ɓurɗo timmude ɓurɗo hoolade wona jibinande moƴƴere wona haydara goho o wi ɗiɗi laamotoɗo o son ji o natti heɓtinde no o waɗat ni o watti wuurade yo itte Souleymane Baal wi son ji o fuɗɗima heɓde ngaalu ngu on ganda no heɓiri ɗum guittemo so jaɓani yo ittire doole kono noon probléme o fuɗɗi kono Abdel Kader laami nde hankkadi ni wonti laamu hinde wiya hankkadi ni kala mo ala e nde ɗo hinde hankkadi ni kanum wawa almade ko ɗon hankkadi ni probléme o fuɗɗi woni noon hankkadi ni laamu so juuti guila yimɓe no poɓɓanno tan ha yimɓe hankkadi ni ha yimɓe kaaɓa ɗum woni ko ceerno Souleymane Baal wino ko waɗaka ceerno Souleymane Baal ko wiyano ko so rewama kala ko wiyete hande démocratie e dosɗe mum ceerno Souleymane Baal haalino ɗum yo sernde donc addi probléme o tan kono Abdel Kader jooɗi nde tan laamu ngu wayno laamu galle neɗɗo goto ni ɗum noon hankkadi ni limitation nde manɗa o hankkadi ayi ɗum addi caɗele ɗe eyyi wadde ko ɗum wasorte laamu almagal mbeɗa sikki mataw foti hadde tan koye miijoji Souleymane Baal gueɗe timteteɗe ɗe ko foti wonde timtorgal ko miijoji Souleymane Baal ɗum woni gonga wona almamagal ngal e hoore mum mana wona lefol duuɓi 100 so famɗi ko almamagal laami ko eyyi ko ceerno Souleymane Baal haali ko way tan kono constitution ngaji men ɗi mbaɗi ni neɗɗo a jogoto hakkille miijoɗa mbiya enen nde sen gurdi eɗen gonde aduna en jiiɗi gurdam men feewa mbaɗeten ko laamoto ko oɗo so laamima ko ni o foti waɗirde ɗum c'est la question des principes heddoto noon ko laamu ne weeli sa jooɗima hen tan sa renaki aɗa heeɗo ko waculaɓe haalata sa renaki tan hankkadi ni a wayloto watta hankkadi ni so neɗɗo yeddima mbiya fotani yeddudema hankkadi ni so neɗɗo haali joguima miijo mbiya hankkadi ni miijo ngo fotani haalde ko way noon ko ɗum waɗi hankkadi ni noon enen joni sa ƴeewi constitution ngaji men ɗi ala fof ɓuuri ɗum fewde e yodde kono noon so feddima hankkadi ni ene naata e réalité o ko ɗon hankkadi ni